julde nelaɗo makko mo jami kisi ñiɗɗe tabidɗi ngoni mum ala to yano artiɗo wonno teɗe tawiɗo e nder Madiina gunaas hande heftete ko ñalawma aljuma battidiɗo jelɗo gorko en heewi waɗede reftal Qur'anil Karim kono kadi pulaariyankoɓe ne guittana hen gueɗal ina tawtore hande o kadi jiiɓe gaari teɓe mbaɗi hen kadi baɗal badgal fayida Alhuseyni ngel jiiɗon jencude holno heɓude ko yettoral ndiɗon jencude eɗen mbawi wiide wona hande no fuɗɗi eɗen mbawi wiide ndiɗon jencude heɓori ko gila Sénégal heɓani indépendance sabu ko gila nden fuɗɗi Amadou Hampâté Bâ nde windi a wajjata ɗemgal pulaar o ari o yirlin ɗumen e anduɓe hewɓe kono ɓe kollitimo ko alay saago mo yaha o yiide e ceerno men mawɗo hono ceerno mo seydi mo radiallahu taala an e nder hen noon ko ari ɗo ko o haalan ɗum ceerno wimo aha kono yontani inchallahu taala momi arde ma yehi noon haaɓe pottitoye Côte d'Ivoire e on saaha Amadou Hampâté Bâ artiranimo haala ka e wiyama e konngol wonde o yaltinino hay kayit mo Amadou Hampâté Bâ winduno awajata pulaar o holli ɗum ngel ɗon kayitel o wi ɗum aha mi sakkiti mi yamiri sabu mbiɗa jogui janggoɓe mbiɗa jogui ko jangate wadde nden ɗum ɗon o semmini wonde pulaar o no foti janggede sabu so semminani ɗum ene gasa tawanno ha hande ne toli ɗum waɗi noon nde ceerno men wirni ceerno men Amadou Tidiane Badji Khalifa jooɗiɗo hande o ko yettere Allah kampone o waɗi hen daawal timmugal sabu nde saaha goto yonti ɗo pulaar o ne foti janggede kanko noddi hono ceerno Amadou Samba Ba o joƴƴini ɗumen e nder dental ngal taw on ari waynade pour yidde ɗannade Côte d'Ivoire o wima haaju dental ngal e haaju ma so ardi holen ko ƴettata on wi ko haaju dental ngal so ari ko ɗum ƴettami o wadde noon jinmi ko gara jaaha janggonoya dental ngal pulaar sa arti janggina e dental ngal e nder hen o yeehi o jammo yito Mauritanie te ceerno windata lettuji ɗi o yahata o yomnatamo to Ndar ha to Dakar o janggi dendagal ko jangatino e ɗeɗon kala kadi ɓe o ari jogoto ko coftal wiyede khalifa Madiina gunaas kitti neɗɗo yo ara jangga pulaar ɗum ko hunde mawde e nder hen Allah waɗi o arti o woni ɗo omo janggini eɗen gandi wonɓe o janggini hande puɗɗi mawnude seeɗa kono enen nde ɗo haralde nde immi goomu jangde 2004 Allah waɗi eɗen jokkodi e ceerno Mahamadou Jalaluddin mo ganduɗa kañum enen teskini e nder pulaar e nder Madiina gunaas sabu natirɗo hen kiram yiide diineji goɗɗi ene gara ene daha ɓiɓɓe leñol ngol ene jogori nawtude ɗumen e diineji goɗɗi sababu tawa ko bindi ndewɗi mum koye ɗemgal pulaar o wi ko haaɗi enen wadde ken julɓe l'islamiyankoɓe ko haaɗi en windude l'islam o e ɗemgal pulaar lamgal jangginde ɗum ɓesgu o woto woɓɓe jangginde ɗum ɓesguji meɗen ɓe komta ɗumen ɓe nawa ɗumen tawa eɗen kuttini guite eɗen daara wadde nden ɗum ɗon kadi kankone ceerno Mamadou Jalaluddin wadde o roni jinnaɓe makko ɓe e on fan caggal mum goomu jangde on e ari nde kañum ɓaggue e makko ngam walliddemo sabu ɓe jeeyama e walli ha o hokkiɓe ɗerewol gotol wiye ɗerewol caafal waɗama hen jayde wotere o waddinoɓe jayde wotere wiyetede beetawe nden kadi waɗama hen ɗerewol gotol e nder hen golle ɗe soko Allah ɗe dewi lawol no fewi waɗadude pulaar to adan ɗo satti no muusino kono wonnoon saɗa jooɗe gonga aɗa tiiɗi ko mbatta ko battane foof yimɓe pamande wonde an ko gonɗa e dow mum ko ɗum waɗi noon tuggi 2004 ha 2008 ha 2010 ha 2012 foof ene jangge ha 2014 so ƴeewi waɗiɗo daawal hunde nde wone immitinede ngam ƴewde daawal juɓɓudi ndi ganduɗa taw ko ndeguimi mbanni fayida tawa yimɓeɓe ene mbawa janggude jangde nde ene rewa lawol so tawi en mbaɗi ndewmi tigui ha oɗo saaha to jarten ɗo eɗen mbawi andude holto programme jangde o yarata kadi hol tippude hol kuccam ɗam jogui ɗon o saaha o saaha yen mbaɗ deftere nde waɗama heddi ko nde loowe deftere nde wiyete ko nanagal noon ko deftere fuɗɗorde pulaar nde Madiina gunaas windi nden deftere noon jogori janggirede e duɗe men pulaar de par ce que daawal ngal ne hokka fodde duuɓi 6 ko winda ko foti janggede nder duuɓi 6 ene hen to banggue Qur'an o ene hen to banggue cellal ene hen gueɗe kewɗe naftoje ene mbaɗa ene loowa e nder jangde nde wadde ɗi jangde nde to banggue faggudu kadi ma ete janggede hen holno faggorto
surtout ma hannde eɗen nganndi gaynaka waɗi moderne aɗa wawi aynude e galle ma tawata goɗɗo espace o yaajani kono mbawa yencide hen ko waɗi fayida ɗum fof ma ete waɗede hen e ɗum ɗo fof jogade oɗo programme yuɓɓude e jogade kuccam ene moƴƴi kadi jangde nde mbeɗa ko jangde yarlitare tan no sifa hanconi walla ndiɗo juɓɓudi e oɗo programme keso wonko tambi ɗum to banggue kopporede a jarama eyyi aɗa andi wonko tambi ɗum ko goomu o meeɗino jokkodirde Abdoulaye Wade oɗo saaha en jii Abdoulaye no huccite wuro ngo kadi ko hucciti kadi tambiɗo yoga e golle ɗe gollodirten to banggue radio men ayaw men Daga TV hono Alaji Abou Ndiaye Allah waɗi kadi ko on joɗanimo ɗo e Madiina Gunaas ko yeru sabu ko ɗum o jangi ha woni ko woni kasi ko jannginowo ɗemgal pulaar ko janngude ɗemgal pulaar ko hen kadi o rewi haw woni jayniyanke keɓtinaɗo ɗo e Madiina Gunaas kadi o rutti kadi Allah halfinimo haw wawi darade ha o wallodire seram ɓe ha saktirde dariɗo e Madiina Gunaas en ɗon noon e ciftata ceerno men ceerno Abdoul Aziz Ceerno mo ganduɗa darde mum ene mantini nin no fewi ko yettere Allah waɗi caggal mum caggal nde saktirde dari en jii karallagal ngal o waɗi o wallodiri e dendal ngal ha mbawi wadde ayaw Daga TV hande woni yeɓe partout sa ƴeewi kadi ne waɗa jikke yakare ma ɗum ɓuri ɗon taw jomum rewi koye ɗemgal pulaar wadde paami ndeke ɗemgal maɗa ngal muñɗa ngal sa janguiri ngal ɓurta wawde jogade o janggo e ɗemgal jannal ndeke mbaɗanɗa to duuɓi 5 ko sa waɗino e ɗemgal ma aɗa wawi waɗ ɗum lebbi 5 joni so garti e banggue ngal kufmu ɗum ngal kufngu ɗum ngo noon ko e makko mbawɗen rewde mbaɗɗen ɗaɓɓade e hollude mo jangde pulaar nde enen jiiɗi ballitande kanko Abdoulaye Wade o wawa wallidde dental ngal beela wawa jangguinde jangde nde rewa lawol tawa jomum ne jogui ngal ko ganduɗa ene duusa ɗum ha wawa jangguinde nde tawno joom galle so woppani jogade caɗele dépense so wi omo daro omo jangguina omo jogui probléme galle ne gasa tawa jangguino o wawata famade Allah waɗi noon kolliti en eɓe duusa en fodde hitade kala ko potaten sohlude dendagal kaɓirɗe men en jobdi jangguinoɓe en jobdi huufoɓe jangde ɓe eɓe jogani en ɗum wona ha addoye ala ko eɓe jogui kala nde yondi en jogui hufɓe ɗum so lewru ma yeehi kamɓe noddata jomumen goto fof yoɓe haqqe mum ha timma wadde firti ala hen ko jogori ngakkude wadde mbiyen foti dawal holno foti ko peddito dusde on e pelli dusde men ko hitande wotere taw yewdel so tawi rewi lawol yewdel so tawi rewi lawol so rewi lawol en ɗamina ko jokkata jidde makko e Madiina Gunaas kadi mo joƴƴini ɗo hono Alaji Abou Ndiaye eɗen gandi darde mum e wuuro ngo soho sago mum ko hay goto e meɗen enen fof ko goto e men fof tawa ne jogui to jaggi hanki witino holko janggi pulaar ngal dawal yawtama hande en jii hital ujunaji ɗiɗi e jeenayyi gomo janggi nder Ceerno Yamata Tidiane Ba Khalifa tedduɗo o o wiɓe nde pulaar fuɗɗotono jangge nde ɓe cikkanno ko caka gajate kono gandi diina ala caka e ɗum ɗo hande o beɗa ɗo wawi waɗande min tonggol hol jencude nde jangde pulaar nde rokki ɓe so nguuron so ƴeewi to banggue nden wiyeteno to banggue hôpital uji ɗi ko dillata hen tan ko meɗɗo yiide bindol français en jii noon hande o relleji kewɗi ɓe janggani ɗi bindol français relleji mbatti ƴettede taw ene jiiya bindol pulaar ene mbawi windude e tarde tawa ɓe gimmi koye duuɗe he ɓe ƴette ɓe gona relleji e nder leeɗe wona eɓe jaaha hen eɓe liggo eɓe garta e hôpital uji ɗi en jii kadi hande o ɓe mbawi wadde pelle kewɗe ɗe ganduɗa jomumen mbaɗa GIE ene liggo yoga e ligguiyaji ene jentina en jii kadi to banggue chambre de métier o e hoore mum ɓe o liggodirta ɓe feccere hen ne jiiya ɗemgal pulaar ngal taw kadi janggi koye duuɗe he pewno camune e gueɗe mbaɗe hono noon firti pulaar o inchallahu taala heddi kay ko gaynaka moderne kalɗen ka kan kadi woodi fuɗɗiɓe wadde ɗum saabu mi teskima ɗum woni fedde aset ɓe keblino ɗo yoga e rewɓe holno neɗɗo wawata nihirde guertoɗe e nder galle mum woni ɓoccinoje ɗe woni guertoɗe ñameteɗe taw hebloji koye pulaar ma taw hebloji ɗi koye pulaar waɗa jomum heblo e muɗum wawa yaade e galle muɗum keeɓa espace tokos mbaɗa hen daña ko jencuɗi mbanni fayida wona a walliti joom galle ma ay ɗum ko fayida mawɗo a jarama joni
pulaar kono ko tawhid o haalata ɗum ne kadi holno jiiruɗa oɗo beetawe hannde oɗo defti mo ganduɗa refti ko tawhid goɗɗo refti kadi ko damal koor goɗɗo refti ko damal yaade lamɗo e kadi koye yeeso ceerno Oumar Ceerno kadi e jangguito ɗum ɗo arti hen gol ɗum ɗo holko ɗum wawi battinoyde jawdi banggue ɗemgal pulaar himmade ɗo faade yeeso andi khalifa o rokki yew e yimɓe yo paam neɗɗo wawa ɓamtade gawa anda neɗɗo a wawa ɓamtade anda ko ma ganda hoore ma ganda ko poɗɗa wadde sa andi ko poɗɗa wadde ko e on saaha kuccana golle ɗum waɗi noon ko yettere Allah e hollirde e famminde e tindinde e rendo ngo yoɓe gandu ɗemgal maɓɓe ngal Allah rokkirani ɓe ngal tan yoɓe joñgal eɓe comoyo yoɓe jiggoyo ɗemɗe janane aɗa wawi jiggoyade ɗemɗe janane sababude won gandal cowigal toon ngam gartira ɗum pula ɗum mbatta ɗum e ɗemgal ma beele ɗemgal ma ngal wawa wurde ngal heddo saabu ñande ɗemgal ma ngal maayi foof ana jeeyata e maayi saabu a nattat wodde sa natti wodde gontoyta ko goɗɗum sa wonti goɗɗum o heɓata ɗum wone saabu a jeeyata hen ɗum waɗi noon o fammini en ɗum ɗum waɗi ɓeeɗo reftotoɓe e nder konngol makko bo on ɗo wi tawde pulaar o ko kanko jangguirten diine o ɗum ɗo wonko yiɗi haalde kanko jangguirten diine o saabu sa janggi arab an oɓe mo janginta arab o nanata ko pulaar joni a firtanani mo e pulaar holno famen wadde alay saago sa wi e o gaala rasulullahi kay a wiyata wonde nelaɗo Allah wi artirma e nelaɗo Allah wi beela haw faama sa heeɓi o gaala rasulullahi tan a haaɗi ɗon beele ma kanko on ka mbiɗa o gaala rasulullahi o anda ko woni gaala rasulullahi beele mo faama ko walla so faami jiɗɗa wiide so tawi jomum wi koye ɗemgal gongal janggata ko laabi ɗiɗi janggat ɗemgal ngal kono kadi jangguine firo ngo kadi e ɗemgal pulaar ko farilla men janngude Qur'an ko farilla ɗum wona weli metti ala ko weli metti kay wona yo wele tan aɗa jangga Qur'an ko yamirore Allah sellude ko yo janggu Qur'an ha sell par ce que ɗum julde tan gawo wona coɗol gawo ko coɗol ha paamade haqiqa tigi tigi ƴiyal ngal nden liman ma billahi o wawata heɓidade tigi tigi an ko gonɗa e dow mum ko mbawa ñibde hen ganda diine mon kadi ɓuuri hen hawnade foof en jii pulaariyankoɓe eɓe jogui heɓinogol koɓe mbaɗata ko e nder ngoɗo refto sa yi noɓe deftorini a tawat tan ɗum ɗo koɓe jangginaɓe ɗum ɓe kaalisni haala ka wawi regade ni ɗum ɗo holno kebdi holno kiɓori ɗon ɓeeɗo e nder duɗe aɗa andi janggo pulaar mo heɓi fartange mawɗo holɗum andi so tawi yimɓe fof jooɗima ene jangga an ceernajo a darima yeeso karallagal ngal kollirtamo tongal kanko woni koye janngude karallagal ngal ha mbawɗa tudde windande yewtere mbaddata e mabɓe ha mbawɗa tudde windande an ceernajo a jippitto haɓota e mabɓe beele mbawon yewtude kono sa towi ha ɓuuriɓe ɓe kulete ɓe mbawata soccodirde ma yoga e namde e jaabuuji ha haqqillaji ɗi uddito an noon jannginowo pulaar o a soccodirde maɓe jippina hoore ma ha korondira e mabɓe wona kon yewtidiɓe ɗum waɗi pulaar no jogui ɗon gueɗal manngal wawde famminde e nder hen kanko on suka o kadi mo jogui gueɗal kadi artude dartowo to gonɗa ɗo yaha ngara o arta to gonɗo darinɗa ɗaɗa jangguinde o arta o daro nden darde wona e janngude no jangguiniranoɗa ni omo janggini heddiɓe o waɗa gollal ma puɗɗiɗo jangginde gila ne jangga on sa darnimo yeeso yimɓe a wimo yo haala ko jangguno ko o haalante haalaɓa ceerno wadde wayi noon kadi nafoore feeñen jangde pulaar hanki e jangde pulaar hande sa waɗi ɓeti holko serndi ɗum ani neɗɗo foti yaade kono ɓamto kono mbiɗa yaha ɗo to caggal so ɓoyi wiyete ko resti majji ɓuuyi anani so tawi noon aɗa waɗa hunde ñande foof gandal ne ɓeydo ñande foof aɗa yiita ɗum peeje ñande foof aɗa ɓeydo jogana ɗum pellita nane haalite banggue duuso wonde Alaji Abdoulaye Walle e gardagol Abou Ndiaye gardiɗo fondation Ceerno Walle Ndiaye pili heɓe duusa goomu jangde e duuso ngo a haali dawangal ko hitande beele ɗe mbawi andude duɗe ɗe noɗi poti duɗe ɓe duusata ɗe walla duɗe jogade oɗo sahade duɗe jogade oɗo saaha duuseteɗe ɗe ko ɗe jeenayi kono ene ɗaminama jokku adan ɗum jokkude ko ene ɗamina inchallahu taala ƴewdel mbinoɗen
so hitande timmi so ɓetama tawama de ɓe waɗi jencude mbanni fayida wadde wonko sohla goɗɗum kamɓe pari pour wallude Madina Gunaas. en jii jencude janngude ɗemngal muɗum meeñima nafoore wonde heen ɓe heɓnata neɗɗo e gandal to laamu ɗi jii ɗum haɗi ɓe nanduɓe nder duɗe ɗe e kolaji beele ɓe mbatta janngude ɗemɗe mumen. aɗa andi enen tampini en ko yimɓe men yahoɓe nattoɓe e nder maɓɓe e banggue duɗe français de so yiiha janggoyi hen ha woni nder gouvernement toujours kutot ako ɗemngal français ɗemngal ɗeɓata ko nuskinde ɗemngal ma ngal jeeyaɗangal kono so woni no dendagal kaalowo ɗemngal pulaar saɗa golla e nder gollal ma ngal a hollira an ɗemngal ma ɓuranma kala hunde saabu Allah nelma koye ɗemngal ma aɗa hollira ko Allah nelma e ɗemngal ma ngal kada hutta ɗemngal ma ngal teddugal tawanno hande Sénégal ene famɗi hande université mo natta taw wona pulaar woni hen ɓuuri hen honade wadde ne foti yimɓe ɗeɓata ko ɗebde ustude koye mumen haaɓe jejjita koye mabɓe so tawino ɓe jejjitano koye mabɓe dendagal eɗen gandi Sénégal johli mum ɗi e fodde région ngaji 14 ɗi enen gandi kala hen région ko ɗemngal pulaar ɓuuri hen hewde wadde mbiyen Sénégal majorité o ɗemngal pulaar kono pecci ɗum mbaɗa ɗumen kindi kindi ɗum addani en caɗele. eyyi ɗum noon Alhuseyni gueɗe jarama o wonno ko yewtere ko faati e janguitagol oɗo goto mo ganduɗa waɗi hande banggue refta oɗo pulaar kono refta Alqur'anul Karim no min jetti min jarima en dokkodiri kadi aadi saahaji goɗɗi so hawre welen jomiraɗo en jetti musidɗo o noon Sira Diallo mo ganduɗa kañum nangui karallagal ngal